nani fere makon jol balejo krum tumi taki basto balejo krum sendi mai banden do wima ko diluma nyainga sama o sendi mai banden do wima ko diluma nyainga sama o dunya yene jogi jom satir mafu lugeno dilani cherno abu boringartani cherno abu dilani cherno abu boringartani cherno abu oirendo men ha susi serembe ha cherna gunde rendo men wonti julo fami ane kawo kala ko kon ko di few ko di wala modi ndi ma tan dole bayda ko halte ko a fami do aje grando gani aje grando bayda so na yi ha andini hore ma minen ko jamta min jidam yetta ala yetta dum cipluna e wutu ko sikano ma wudi min ka be ko har ko mo na ko der mo bitu do sama ko weciro mashallah artati haydar makka mashallah minun sa majjata alhamdulillah wala kam bilti wallahi sa majjata testament joni a fo testament joni mujji wadri ci dati yalla no rius min dal min kam no fewir fof e no wonir neddo fof min arrangim no mojjiri fof min ko dum burini sabu do kanko do gorko cagalam min sama ala do donc mbe didi janga min wasabade déplacement on a ɗon ɓe dañi ɗo sahaa dépendance ngolɗo so mbiɗa wawi dañi déplacement to ko fuuro ayni ala kaw ala sa déplace o kay hoto déplace o sahaa jaran hay goranda wat garɗo yiilade oto waɗa sahaa o déplace de accam ɗo min tan joni ɗum fof no wawi kewde ɗum fof no gonat so jiɗimi paamodiren wondene kal goɗɗo so goɗɗo ala tan goɗɗo wawi hedde place mum caɗele selli ndeken ko waaw ceerno wi ko waaw an yimɓe jawta aɗa yima wiide waawa ɓuri takkude waaw wiide waawa kay ɓuri takkude waaw mi jokkitami seeɗa ko bindemi pat wonko bindemi jona jottata yimɓe para yewrutam wonko bindemi yewtordal kam meeɗa wiide woyan yoy woy kuna ko ñoolat he wallahi ko ñoolat ɓattiga ko kam haala ma amna dom ko woni dom kam o matala ya tambare yedam hande ça fait 3 mois so aran mi am tan jomu ƴettata fentumo allo يا أمك سبعة سنين سبعة الحمد لله والله أنك بقول ده يدومه ممن ودي أمينة ويكم توتي ما ميندا فوق بيل ماندي أو نيم أندو دوم هربوني دومه من يتوه لا يترى سوتاي من يترى مي أندو هاجو جم فوق كميم مننا Allah tinne hoore ma seeɗa so tawi yettima mbaɗa feere gandina ham ɗum yettima kono wona ham hande lebbi tati hande mbeɗen ɗo jooɗi te nelduɗo wima ko neldi ha yettitama anen ko ni yoɗen ok ala probléme inchallah ko wawi wonde fof après kumpita kam ok a jarama walla fayantomoƴƴi c'est forcé mi yami ƴowoya ɗum ko woni ay ko jimmami ɗo caɗele sali wiite ko waaw wiide waawa ɓuri wiide waaw aɗan pourquoi naane kawno jooɗi ɗo debbo goto noddimi wiite ko sali wimi ko mbaɗanda eyi sali
ko mbaɗanda han ko haydara mi yiyani hen haydara wawa kono haalisamo to naari fof ma yaltu walla laamu seerda men debbo duki kaw wi e caɗele ɗe ko aya mbaɗanmami o jejjinmi waaw ɗum woni ko jimmami ko mbiɗa wi caɗele sali caɗele oɗon debbo wiyete ko waaw woni kawyel yo wonna rappiruji mbiyen jambare jaɓata wiide so wawa aɗa yaɓɓani ko jiɗɗi karampude woni min ɓuri wode bal kanko mallami ƴewƴewɗo joni tuuɓ gogo oɗon cuusa dal tuub ɗum kay wona dubbira tan mi wimon ko jogimi ɗo ko min ko tan mi natti wawde rende ɗum ɗum sekar tuubajam ndi wallahi ɗum sekar tuubajam hammadi kandijo wimon ko jogimi ɗo ko arrangé ani min gol yo wonmo nden ɗum so ɓoyi seeɗa hay miruji legal mbima ceer hakkunde mi Allah ma miruji legal ɗi ceer caɗele sali wiyete ko waaw wiide wawa ɓuri wiide waaw en takka Allah boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum serdima e bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o serdima e bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi joomum sattirma fo hollukeno dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu oyrendo men wayrano men ha susi serembe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto geno lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗo laato o duniya wona en kam joni koɗen fay koye bo haaluji no keewi joni e liggey ma haala laamu mi nani ɗum heen ya garta o heewi e gallo yimɓe nan tan kaala amen tan kaasa hade a yiɓe min surtat ɗo dañan boñe avant eɗen jettio toon nak est ce que a changera liggey par ce que an mbinoɗa ko a wonnan 12 métier ngal ɗo so fuɗɗima herƴude leydi duttiɗe e caggal changer systéme de travail ƴeew meccal gongal mum mbawɗa wadde tawa eɗen dañi heen ko cohluɗen ko tawa ɗo kam a yiɓe min surtata ko ɗon a faami jim haala ndema ko fuɗɗima fayde haala laamu kam ɗum en ngala tammu yalla dandu en he dande neɗɗo dendagal julɓe heen mene kalɗa ko mi yidde fammindama tan seeɗa ɗo kala giɗiɗo wullude fof ko huuli tan ay ko nanta ko e tinta ko mataw min ɓuri wawde tinde ɗum fami to heppitina woyi sa wani jaam min to gummorimi ɗo ha faade ɗo wona kam hande tan accident de travail waɗa seeɗa walla hunde waɗa seeɗa tan mi rekkila tiiɗano yam a faami ɗum taga kam rutta caggal min ɗo kala joɗiɗo ɗo mi rokki ɗum solution mi dokkami ndi wona ko pour tan ɗum non solution min kam mi psychologique mbiɗa jogui culture général ko gandal kaldanmi a faami ay gueɗe kewɗe noon ɗo yimɓe cikka ko ceerno ɗum ko ceerno walla ɗum docteur non faut conseil à jomum psychiatre tu parles avec les gens dokkaɓe haqqille ma a faami kulumol haalka kono wona ham docteur walla ceerno non min kam ceerno moderne ɗum jiɗi paama te min ɗum ɗo takata kam rutta caggal kono kam mbiɗa wattin hakkille kadi chaque fois mbiɗa ƴeew ko gandanɗa hamma ko an yimɓe waɗa goto arɗo hokka kalis mum kam kol dokkiɗo kalis mum kadi so yeehi ne yiya kono sahaji kadi accident travail waɗat tan wadde ɓe mbatti yiide sa hokke so ɓe ngani mbatti yiide aɗa wiide koko woni hande wiide koko woni mi andani hen ɗum ɗon tan yiɗi wiidam tiran ka ɗo huula tinno ɓernde ma a faami min mbiɗam ɗo ballirɗa manque heccik ni ha joni continue noon sabu Allah jagga hen ko mbiyata ko jagga e combat o minne kadi mbiɗen hen te to gonɗen ɗo ɗam ɗo gurdam mayde ɓuron kam ɗum de mi mayni mi naata jeygol ɓuron kam mi ruttono mbanomi ni ala mi haalanta tan mi haalanta gurdam ɗo joɗɗen ɗo kadi ko mo ñamɗen
hiral ko musiba kaccari ko probléme ɗum ala hente eyyi mi haalata tan mi maayo murto mi fayi jahannama ɓuren kam ɗum ala mi haalata tan ɗum noon an a walli kam a épauli kam continue épaule ma woto woppu woto hul woto faayi birem ɗo garɗo ɗo fof ko foti heɓde ko ma heɓ ɗum ko foti woppude ɗo kadi ma woppu anani teñu ɓerde ma ndeno yam ɗum ga woto ɗum ɗo ko woto jogui hen ga ɓerde ɗiɗi walla hagguillaji ɗiɗi ni fuɗɗinama fayda tan haaluji en batti hewde ɗum donc aɗa yaltude mbimi fayda ko jiiɗa noon hankkadi artir hakkille ma eyyi oto haydara hulɓini min neɗɗo wonta hen huula susa bone de law neɗɗo eyyi yo gasi wadde to aɗa ii tan a dogi ɗum wala sens kam kaltot aɓaɗa huu tan doga darto mbimami darto heddi ko noon juuɗe Allah inchallah ko penɗum e juuɗe Allah aɗan kam hokkirde hoore sorte ɗemgal wona gueɗal diw ɗum ko jiɗɗa wadde wona ɗum jiɗmi wadde min kam kaal tan pour pewdir tan kadi jonde men enen eɗen ɗo pour wadde hunde fof pour dañan ko cukalɗen ko e fi men n'est ce pas mais so ɗo fuɗɗima bonde walla ko gonandi hen ƴeewen tan no mbaɗɗen goɗɗo eɗen jogui solution ngaji machallah wona jogui solution ko dingaral ma lewol ɗo no jiɗirɗa gueɗe goto jiɗmi hawa goppinɗum e juuɗe Allah an kam ɗumen to jaretɗa e continuer uji sehi ɗuman joni wala mi famani hoore ko hay hanki tan hormi haajolo motere hande safe haajuɗen fof uddima safe 3 mois hande ko noon adduɗo wi adi yettima mais heddi ko o yettinanen ɗum ga ko ɗum donc haajuɗen fof umima ha boni so yaha bo so yimɓe fof ma mbiya komi peno bagu sujene fof nan juuɗi sehil jawtu hoore ma sibu sa ɗonke anndude to paaɗa wurtude mumminoɗa par ce que an ƴewno mbaɗa an kala ko ƴettuɗa tayat kala ko mummonɗa majji yeehi il faut que ƴewtoɗa hoore ma no feewi wallahi sinon moƴƴanima de ko mbiɗa ko mi waɗat ɗum par ce que somi waɗani ɗum hande mi ɓeydoro jooɗade ɗo hen par ce que imagine jooɗa neɗɗo liggornoɗo ligguey mum hande nan tan jooɗi no wofi juuɗe kala ko mbimiri umino mi ama mi anda fof ko woni c'est normal nak ummon hoore ma aɗa woni debbo gandanɗa hoore ma machallah a hulani gorko so darima ɗo ni fiito becce an aɗa wawi dara ɗon fiitoɗa ɗon becce par ce que machallah aɗa liggo aɗa heeɓa haalis ay goto a dépenday koye hoore ma dépenda aɗa heeɓa haalis ma heeɓa no jiɗirɗa déjà ma won jiiɗɗum ƴew watte hen yitere muɗum yaha waɗa ko fotani wadde ɗum noon waɗi feere ummoɗa e hoore ma so wima kadi ummo e hoore ma aɗa andi to kalami to n'est ce pas sehi ko mbiɗa ko noon aɗa anduno hande sa liggaki tan a hoyat sa liggay tan mayi liggotoɓe ko ɗum ɗo ɗum tagi nden noon mi wowi hanga mi liggay ɗum tagi joni mbeɗem tan jooɗi mbeɗa reeɗi ko jab jooɗade noon sehil mi wawa ko jab ɗum moƴƴani ma jooɗade ara yimɓeɓe ɓe donki koɓe ñaami kono ɓe donkani koɓe kaali e yaade koyɗe bonɗe ɗum ɓe donkani wallahi ne woodi par ce que hande ma ummonay ko kañum tan ummontoma min kam ko ɗum tan joguinimi oɗon kulol mais wona haydara mais inchallah mi waɗata ɗum sa ummima junjoni yaato ceerno ƴewtoɗa ɓandu ma so wona liggey tan ko kunuɗe te arani hono ko moƴƴani hay lekki so yani mum yorat kos non mbeɗen yaha ko ɗum kam garno tan ƴewtani holko gonɗa e dow mum e mbaɗa ɗum ari walla arani mbeɗen ɗo tan mbeɗen yaha so ari inchallah wallahi hulay mais mi waɗ ɗum ko mbiɗa ko ala problème mbatta hakkille ko mbimami ko noon anen inchallah ok bye bye ok Jol, balejo krum, tumi taki, basto, balejo krum. Sendi mai banden, do wima, kodilo ma nyainga sama o sendi mai banden, do wima, kodilo ma nyainga sama o dunya. Yene jogi jom satir ma fo lugeno dili dillani cerno abu bori gartani cerno abu dili dillani cerno abu bori gartani amin o dunya yene jogi jom satir ma fo lugeno
dili dillani Cerno Abu Bori gartani Cerno Abu dili dillani Cerno Abu Bori gartani Cerno Abu Oyrendo men Oyrendo men ha susi serembe ha Cerna gunde rendo men bon welti kadi vraiment mbiɗa famnande ɗo yewtere quoi kadi yewtere nden waɗi fayida kawai nde min ngala ɓurma so min pamɗum nde ni cikano ko amun babam par ce que nden wona bonde kabar ni wona yawade mo yeeso goggam ni par ce que fuuɗo fof ne andi ka jaadigiri rewɓe koye nena men tan jadara an tan heewi wombudemi an paami so ari gandanɗa hoore ma ha yettima ɗo mbeɗa wonde ma kadi mi ari ɗo e Nouakchott kadi aɗa jagguiri kam ne ɓiyi mo jibinɗa firti vraiment c'est plaisir mbiɗemi ɗo caggal Allah caggal ma dissidɗa fof min hen minen min jittan gallo ko yo wela sabu so gallo welani puule ance wawa ñamede ɗo pompiteer uji ɗiɗo no wawa ñamede ɗo ko ma gallo wela ne beere e chocolat wawa tawede donc c'est plaisir non jarani ka waɗa woyde jarani yawi woyde min cikannon ko Demba Cillel gayni bojji ma fof koɗa hajano gayti wallahi kono yewtere nde miɗina wadde Demba Cillel tiyaɗa param o yadani hen de ɗum jarama bojji ɗum kay ko beelam hankadi alhamdulillah en ɓayɗen jeeyi ha jettimo ɗo ko yeeso tan faya inchallah fayne yeeso noon an hoore woy bogos anne sa woyrami jiiɓo sa yi bogos sa bannam ɗum fof moƴat ko moƴat yiɗi min nene wiyede bogos wawi wiye corona joni inchallah joni mbiɗa ɗon ɓayɗen fof moƴi wallahi so wima bogos bannam fof moƴat haɓoyi heede yo feere powno mo sali comme pownoto barade ma woni mbewo gorko sadio mo yaltini ay karim ɗo ko omon deppisami seeɗa kono haydara accuɓen sa faami jam mo jiɗmi wuren hen enen fof gonen e jaam pamodiren hen min tawi ɗum ɓuurin kam enen fof ko ɗum ɓuuren eyi gasi ɗum tan jiɗɗen par ce que jaam tan heeƴi ɗo eyo sahano puntodira e makko en kewani puntodira e makko saabu en ngala sowona kanko nelten boutique kanko waɗata atake kanko waɗat fof pamodiren e makko machallah surtout min ɗo heeɗen kam ɗo te min mbe jogui idée so sodandemo téléphone o téléphone Allah seedi o sertemo ma o min mi sohlamo téléphone eyi mo serte mo yamo kono kadi mbeɗa huulo hadmi ko sertude siège gonɗo bawol sabu haydara omo jogui téléphone ma te sertani siège o de ala min téléphone mo jogaki ɗum tout le temps o rejjirno mais so itti téléphone mo ala probléme kay ɗaɗa wawi sodande téléphone ala sod ber mo serte téléphone mo kono machallah ɓayde joni hankkadi o muuni hakkille lowima mo andu mo jogo téléphone mo andu nden on waɗano piikuji less mais joni piikuji no gara ha joni min ussi ɗum changé mballe men pewal nen kadi gaccen ko heewi ɓenna par ce que ko cukalel pontodiren e makko ha keɓen hakkille makko dañen ko jiɗɗen ko makko ɗum tan wona haala kadi joni wonnam toon ɓuuɓ ko sohla o yara hen walla yarata yaren kay sen mbi jaam kay enen fof nden jaam e ala probléme yo jaam ɓooy yo juumo inchallah yo duumo ene ko ɗum tan ɓooyde ɓooyoni yetti toon kam ko ɗum tan heeƴe men jaam tan cukalel danga dara wonde ɗum ɗum waɗama ɗo koye yimɓe fof jar waɗa mattomuto yande ande heɓirdan jaam de la force Bodi dillani Cerno Abu Bodi gartani Cerno Abu Dili dillani Cerno Abu Bodi gartani Cerno Abu Oyrendo men ha susi serembe ha Cernagunde rendo men Cernagunde rendo men wonti julo holto geno lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗo laato o duniya ene jogi jomnaji sattirma foruji ɗon daftirga seeɗa ko woni awol foruji non sa ari yiiɗi ceerno ɗo daroɗa ɗo wiyete foruji ko pa temedde joyi ma nara jeeya ceerno e wi ko temedde joyi cohla kono fof wiya addanama affaire faux rouge walla faux bleu to ceerno woni ceerno nanda aɗa jogui wecci ala mela weccede eyi jafoɗa kam après hami yalta so weccimi tottuma eyi awan jabde ɗum ni mais kam hayda kam tawi fonde wala tere faram cher faram
aɗa heewi bone de Yes, ala ganya. Huh? Woyam yo ɓannan fo moƴi. An ga tutti kam weccet. Wallahi tutti kam weccet. Ɓannan fo moƴi. Bori gartani Cerno Abu Dili Dillani Cerno Abu Bori gartani Cerno Abu Oyrendo men ha susi serembe ha Cerna Gunde rendo men Cerna Gunde rendo men wonti julo min de haaji jam attumen kam No jam boy. ko faate o kom humre ni Humre. oyen humre ni so tawi sen wawi wonde ittana kam ɗum par ce que mi yi dal gueɗam ɗe ɗefi sattude seeɗa ɗo joni ɓe joyino matériel pour ɗo ummade ɗo ha Amérique hande lebbi ɗiɗi dal non ɗon tan mi ronki famde hooram après ɗum addi kam ga hen ko wawi wonde fof après kalma han Ko liggoɗɗa? mboɗo goobo mboɗo jogii arrivage uji poɗɗi umma toon kadi mbeɗa yeeya ko ɗum ɗon Nden noon liggoyo yaran no jiɗirɗa ni. ronki famde kam men dawa tawa tan koni e dow Inde nde? ɓeɗen ko umirata Umaratu. Yettode? jo Jo. Umaratu Jo. Umaratu Jo. Umaratu jo Jo. Wona liggeyde. alhamdulillah rabbil alamin comme si Wona liggey. Kono gueɗe ma ne ñibbiɗi seeɗa. Way kene ƴetta ni neɗɗo cakka ɗum lestinel. Sabu gonɗo lestinel wona neɗɗo jeeyeteɗo. Gueɗe ma ko noon wayi ko sakka lestinel. Tinel sa faami woni genre régal uji mawɗi ɗi woni tinel ɗon cakkaɗa. Kono noon wona liggey hay goto waɗani ɗum. wala tan kay wona liggey kay ɓernde Ɗaani no ari to am ɗo ma won ko mbaɗanmami. Sa waɗi ɗum tan ma yiitu jinnaru ma no wuuri. wallahi jinnaram debbo walla gorko Debbo. o mane jam Eyyo. Hokkatama e taare makko. Hokkatama e taare makko ɓuftuɗa ɗum. inchallah Ɗum moƴƴini ɗum moƴƴi. Jinnaru ma sono wuuri woni duwawuji kewɗe gueɗe kewɗe. ay wallahi Kamɓe mbaɗantoma ɗum. inchallah Sabu sa weltanani ɓernde jinnaɓe ma ceerno ala wawa ma adude. ay wallahi Eyyo. Donc noon sa weltini ɓernde jinnaɓe ma woni duwawuji ɓe mbawa waɗande ɗum sa ari e ceerno ruttinde yahat tan to jinnaɓe ma ndunimama ari ɗo wannimama duwaw ko heddi Allah wallidat directement. alhamdulillah rabbil Wallidat alamin Allah waɗat ko ɓuri ko te neɗɗo nder aduna tan suuɓo acca Allah suɓanoma sabu kanko ɓuuri andu ko moƴƴe ma. kala ko mbeɗa ɓamdumi koye jinnaɓam Gasi ɗum noon sadaka libar sukar libar tamroje. libar sukar libar tamroje Joni noon yimɓe hewɓe garɗo mbeɗa wiya ɗum tamroje jaa tan ƴeewa tan tamroje mettuɗi cood a soodata tamroje saɗa sakko tamroje cottaka tamroje laaɓɗe belɗe taw ko dariɗi ɗi ko cotta pour ñamde nde nden cotta sakkoɗa ɗin cotta pour mbawa sakkade firti kala sakko ya sakko ya sakko gandanɗa hoorema ko gandanɗa hoorema a yiɗ ɗum ni an sa sakki mo gandanɗa hoorema a yiɗa ciila an goɗɗo wona neɗɗo walla no yiɗirat ɗum. Iyo ma waɗi ɗum putel goto mbaɗen mami ɗo putel aye to so mami lotoɗa. Joni noon ino liggeyade mi waɗi ɗum nogas capantati ɗari ka debbo ari a haali kam haaju ma mi nangat hen tan mi nangat hen walla hen tan mi nangat hen waɗi ujunere sappo sa waɗi ujunere sappo inchallah mami nangu hen no fewi te mbasa yiɗi ko mbimami ko jinnaɓe il faut ko jinnaɗo ma debbo taro
a faami wala Lord problème inchallah dina sabu heewa mbiɗa ko ka goobo mbiɗa ko jogiɗa ko arrivage uji aɗa liggo ɗa ko cellal ɓanndu ma e ko noratma yeeso hay soko million ne jari ɗum ok ala problème eyo joni noon o aya sa ari hande ɓuftomo lawa goto ɓeyde hen ndiyam tan eyi ƴessa juppuma e saral waɗa saral tan ndiyama heew juppa hen tan ɓufɗama lawa goto jurta ɗum mbiya jinnaɗo ma o kalama ko kalaɗo jinnaɗo ma ala problème so rokkima ɗum tan jurtoɗa ɗum ƴelta sadaka sukaro e tamarof ɗe gasi goɗɗum ala hen nena yam ɗum homto ummi ko nder ga par ce que mi yejjira dow kalbe sa yiɗi aɗa kalfe ɗo ɗisata acci watta ɗon kalis watta hiɗon non to waɗata ɗon kalis nena yam ala problème kalis watte koye poos walla waɗa e kalbe inchallah kalis e nder enɗi woɗɗi yide ya taw oɗon siiri ni yo ene feewi ni waɗi cusde kono ala caɗele ok eyo mi salminima ewa jarama marhaba ina hestide on uri de wala waɗa ɗo eɗi min nen ɗiso ɗo ɗa so waɗi less hewɓe kaala ceerno sendima e bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi guesa ma o sendima e bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi guesa ma o duniya ene jogui joomum sattir